assalamu aleykum wa rahmatullahi bandiraɓe sehilaɓe yeɗiyankoɓe hettiyankoɓe Nelewol TV dole le Sénégal walla ko caggal leydi machallah mbiya calmina mon juurama on mbiyama hannde noon ko weltare ka adi fof noon ko weltare min jogui e ɗum komin pandiri ko walla ɗum komin mbaɗata ko machallah ko hunde nde ganduɗa ko hunde fadanode walla ko hunde nde ganduɗa ko hunde yiɗɗonode ko adi fof kam komin jetta Allah e julde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam sibu ɗum ɗo min gadi ɗum min jiɗi ɗum ko ɓooyi kono ko hande Allah neni ɗum kadi eɗo iwde amen Allah neni ɗum kadi to ganduɗa carrément ɗon kadi woni muynam amen machallah woni Fouta Coumbaru Fouta ko mumen hande on min gari ɗo henna e tawtere ɗo henna lamba mo ganduɗa Djiby machallah gorko mo duye ganduɗa carrément Djiby Ba Fati gorko mo duwe gorko mo ganduɗa carrément ko darniɗo leñol ko parniɗo leñol jogui ngaalu mum jogui kadi financement mum ala foti waɗa ɗum kadi sona e nder Pular on kadi vraiment amin beltino ɗum ene wonde cameraman men ene wiye Ifra Ba gorko pullo pirejo machallah salminama juurama ene wonde kadi réalisateur du peuple Diom Sall machallah on calminama on juurama onon foof mbiya on beltanama hande ɗo kadi min gari ɗo hene Thiangay noon min gari ɗo min tawi ɗo Eumeu Sène walla Eumeu mo Thiangay machallah ɗum fof noon Eumeu so haalama e nder Thiangay walla Eumeu so inde mum innama e nder Fouta ma yimɓe ganda ko champion ma yimɓe gandu kadi ko gorko mo ganduɗa carrément kala ko darni walla ko kala ko guitemo ko toɓɓi ɓerdamo ko haɗatama ɗum wona eyyi joni noon Eumeu Sène wonmo fottata Eumeu Sène holmo fottata Eumeu Sène fottata koye Bamba Mbodj machallah wadde Eumeu min kokkuma micro annene kala hol woni fandare ma walla ko jogoɗa addude ñande combat o inchallah. Assalamu aleykum gofo mbe salmi inma e tawre mum mbeɗa salmini Thiangay ha goto goppa mbeɗa salmini foof ha goto goppa edi fof mbeɗa salmini Djiby o dari ɗo Djiby komi kalda ko komi andirmi ni edi hande ande noon bettani ay reɓɓe caggal am ñan jour combat o inchallah so wonde welede Allah mon ji ñanene ma debbo ma ki o koresma ɓuuran ma haalta gandanɗa hoore ma ko yejjitaki eyyi min combat ala hen dutal te oɗo mbaddamo wiye ko boy mem yawtama so arbi yelde hakkude men yawtama waɗata haqqillam mbaɗanmi haqqillam mbaɗanmi ɓerdam ko cippannomi jawtiɓe ɗo nappo nder mom te inchallah so wonde welede Allah enen min mbiro e onon waɗoɓe lombo he rewɓe caggal am he ɓuɓanaɓe he duynaɓe foof hay goto min yawta goɗɗo inchallah so wonde welede Allah eyyi te lombo en mbatta violence ala wona haydara weltare tan ha ñanen haaji somdo ko weltare gis subaka na muut inchallah mais ɗum fof wadde noon Eumeu min kalanma kam walla min tintinma Bamba kam wi so nanguima eyyi kala moƴƴo yitere kam yiyata liɓago walla jogui heɓere limdema ngo manda noon ɗum fof ko an ko hol jaabuye joguiɗa hen eyyi ɗum onon noon haalɗa ɗum ɓayde arbi yelta hakkude amen arbi yelde hakkude amen onon noon tawata goɗɗaki min tan e makko hakkude gueɗe te so arbi yelde hakkude amen inchallah billahi so dogan o yiita haydara bandiraɓe Thiangay walla bandiraɓe hettiyankoɓe walla yoɓiyankoɓe Nelewol TV a dewle Sénégal walla caggal leydi machallah on calminama on juurama kono ene wayno tan Eumeu to wonɗo henna ko dariɗo walla Eumeu ko parɗo hoore mum walla Eumeu hesan oɗo omo jogui pellital walla omo jogui cuusal ko fayi ko mais ɗum fof e wadde noon Eumeu an hande hol wonɓe caggal ma walla hol rewɓe caggal ma walla hol wallidiɓe ma ha cuusɗa ko mbatta ko eyyi mbima kala ko mbatta kala ko jiiɗa sa fottani a yata kala ko mbaɗɗa ɓerɗi an kadi abama fof bonat min ala ko mbaɗama han waɗ ɓerɗi mbeɗa famɗa noon mais mi ala sipirde mbir ha jayrum caggal te fuɗɗe Bamba yo Allah suura ɗum Eumeu joni min kam min tintinma gueɗel gotel Sibou ko Bamba ñumni kam o wi kam saɗa ara hoto adde kureji ma hoto adde bande en hoto adde yimɓe galle mon Sibou ko heɓori waddema ko gacce keɗa hortirde ɗum noon manda fof no an yiyande ma walla an ɗum fof no nanirta ngon konngol oɗo ɗum kam min no ñawi ɓerdam de Bamba wona Bamba mbir kalis wona mbirjito kalis min so tawi kalis nana lamtano woppi ɓooyi kala combat pertam ko hen ɓuuri hewde ko dañam ko hen par
jol fiyar ko combat fu dañi ko bakkanam bawa men hinaram jarna kam fof sabaɗen so tawi o wi somo arde yom arde mingore hooram oto arde kore jam mi ɗum di par ce que jaw yimɓe mbawa bambo mbawa temedɗiɗi e bambo billahi wallahi jawriɓe mbawa yimɓe heddo on kadi so wi otom arde kore jam mataw o kore maki terdemam haal kono so herbiyel tekkuna men billahi o waɗat arriére bambo wima kam ene pari pour ñalande ɗon ñande samedi nde o fawa cachet makko kanko on pari ɗum ɗon an est ce que aɗa pari pour fawde cachet ma kala liɓɗo e mon onon ɗiɗo ɓe nawa cachet ɗiɗɗi foof ɗum kam manda fof anda ko no poɗɗa jabata hen bambo janowo te bambo so liɓi kam billahi wo participir barke ya rasulullah wallahi wo participir so liɓi kam mbi wo participir par ce que so yi a liɓi garaji ha boyi gaari liɓi ma hangaɗa ya quelque chose bambo hoyɗani bamɓe jooɗo e reedam te ɗum wonta kadi aɗum taw firto bambo ko wi ko fof min ma ɗum haalde par ce que bambo wi kadi gueɗel gonguel nguel kanko adi fof kam mo liɓe supporteur uji ɗum kam ko goo gueɗel ɗimmel kadi so tawi ko yimɓe yontaɓe walla yimɓe yonɓe inchallahu taala kanko ɗum liɓanma ɗon so tawi kodi sippiru kadi on son jaaɗi on kanko liɓanma ɗon so tawi koye banggue kadi bakkade kadi son jeyita bakkat ɗo kadi inchallahu taala kanko liɓanma ɗon ɗum kadi noon manda fo an holmo nandandema walla hol yiyande ma walla holno poɗɗa wadde hen bambo haal cuulel haalata min bakka watta mi répéte te bakka lambo kala galdi men hayso tawi jinneji piyata mbi wawa bakkade bam ñam face à face o jiɓoɗo so wima holma bakka ngo micro central o wiye hoorem jeeɓe am par ce que mbaɗa ko wona lambu arde lambi fundinde yimɓe kala gonnoɗo ñande face à face ndeɓe naati nde hay goto anda ko yeɓata boom min naati nde silence hay goto dérangé yimɓe boyi ɗiɗo tak jooɗi mbakki normal te hay goto dilla hay goto dalani mbakkima gassi hay goto genaki jiɓoɗo ko seede te so hollimam joni bakka ngo ma andi min e bam min wona gotum par ce que nde yimɗo bam rewani ɗon bambo joni fuɗɗi so wi kam noon so wi wonom arde supporteur uji inchallah ko haal ko jaggue ɗum kalim ko jaggon ɗum ñanden so arbitre tekkuna e mbimi billa o dogata so wi so arbitre tekkuna e min on teg kalisi kanko teg kalis makko o haali tan korema ne caggal makko on tifo min wona morom makko min ƴettirani pour parlement min ƴettirimi bambo tan pour ha bambo ɗo diwan hay goto anda ɗum ƴettirani bambo pour ko nouveauté am ƴettirimi bambo tan pour ha siiw pat bas bambo ɗo hay goto anda bambo onon fof onon gandi bambo hay nondam ɗe bambo ɓe wiye won bambo mbimi bambo mbaal jeeya hay goto anda ɗo bambo anani ayi so wi otom adde kore jam yo rewɗa e ndul o namno ɗum par ce que taw so sippiri ammoseyo ammo ad koreñi walla ko ad koreñi min mbir fof mi sippirima hay so ka liɓi kam andata liɓi gorko Oumou Thiangay vraiment o haali ɗo haala ganduɗa carrément hande enen yeɓoɓe walla enen fandiɓe walla enen fadoɓe lamba ka en fof en dañi ko jortirɗen en dañi kadi ko jottirɗen enen surtout onon wa Thiangay onon ɓe ganduɗa carrément onon jibini Oumou walla Oumou koye moon ummi wadde o deñi haqqillaji moon o andini on ñande jour lamba ka inchallahu taala mo wat ko foti wadde ko mais a wadde ɗum fof kam Oumou mi nani an ka bawɗo bakkade mais bamba kam wi ka wawa bakkade joni noon holko kokkata min avant gou hadde samedi nde inchallah
bandiraɓe min beltima vraiment ommo mo ganduɗa ommo mo Thiangay vraiment o holli min kadi ko ganduɗa ɗum kam ko avant premier wiyete walla bo ɗum ko avant gout wiyete hunde nde ganduɗa carrément ɗum ko jogori addude ñande samedi nde ɗum kadi o jogori hollirde ñande samedi nde wadde enen foof waɗa yimɓe enen yimɓe Thiangay walla enen dowle Sénégal walla enen wonɓe ɗo hen Foutantoro enen wonɓe ɗo hen nder Foutantoro mbaɗen feere wadde inchallahu taala paɗen samedi ko samedi hunde nde laaɓata ko samedi kadi hunde nde welata sen jii ɗum ko jiɗɗo hannde ko noon ɗum ko lancement ko heddi ko samedi wonata wiyete ko egguru ndu ko hannde wadde russo so ada taw wadde en fof pawen paɗen samedi inchallahu taala rendez vous esat inchallahu taala eyyi wonde caméraman men Ifra Ba pour le Prédio e wonde kadi réalisateur du peuple Diom Sall inchallahu taala on jarama ha samedi